Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngartii hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Almudel Ceerno e Commissaire Police, nde mawɗo men Bacca Ba. Tawi ngoppirnoɗen ko nde oto police ari haa gaari damal galle Ceerno. Ko ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi, ngal ɗo damal 25 ɓiiwal. Alkateeɓe nayo dadiiɓe haa tiiɗi naati galle Ceerno. Almuɓe ɓe fof ngummi, ndari, wondude e fayre mawnde. Teeleende kolce ne naati galle, rewi caggal maɓɓe. Heen alkaati gooto ko sooninke naamndi, hoto Ceerno mon woni? Almuɓe ɓe ƴeewondiri, kono hay gooto e maɓɓe jaabaaki. Heewɓe wonnooɓe leegal ngal ngari naati galle ina naamndoo ko kewi. Waɗi ɗum ko ɓe ngoowaani yiyde alkateeɓe ina naatiri hono nii e leeɗe wuro ngoo, haa teeŋti e nder galle mo Ceerno hoɗi. Alkaati ɗimmo ko cabaaru boɗeejo coy. Ndeen almuɓe ɓe njaabaaki, kanko ne o naamni laawol ɗiɗaɓol. Hoto Ceerno onon woni? Ceerno yalti suudu mum, ari hucciti e maɓɓe bec, ina fiya becce. O wi, "Mbiɗen, ko wonno? Ko ƴeewaton? Ko kewi?" Ɗoon tan alkaati gooto diirani Ceerno wondude e fortude junngo e wiyde e daande mawnde, "Ko wonno aan wiyata?" Teeleende kolce ina darinoo bannge, ellee mo haajanooka huunde nde heñii, heedi hakkunde Ceerno e alkaati. E dow ɗum, Ceerno suuti junngo mum nano haɓɓungo lohol. O woni e footirde lohol ngol junngo makko ñaamo. Caggal nde o yenanaa wonde alkaati cabaato yii lohol ngol, Ceerno wiyi wondude e hoolaare mawnde faatunde e ñawndogal mum lappataa he ngal. "Alaa, ɗaccu mo. Ngarɗaa ko fiyde mi, a wontaa wattu. So a memi kam, a wontaa memde bani Aadama. Min de mi wonaa piyeteeɗo." Alkaati capaato darti. Teeleende kolce naati heen. O haaldi kadi e deeƴre, kam e teeyre wondude e moos. "Alaa, ɓe ngaraani fiyde ma kay." "Alaa, Ceerno, aan kay ka piyoowo, kono a wonaa piyeteeɗo." Alkaati tataɓo o ko Haalpulaar. Ɗoon tan oon laawi. O woni e duudaade, omo holla jaambaraagal. "Min ngari kay ko fiyde ma e sokde ma. Holi aan haa fiyetaake?" Ceerno fiyi becce mum kadi jaabi. "Ko miin woni Ceerno Saada Alfa Himu, Tafsiiru Mboɗeeri Daɓɓel Dia. Aywa, ngare." Alkaati nayaɓo o ko Jolfo. Oɗo ɓalli. O heedi hakkunde Ceerno e alkateeɓe tato ɓe e teeleende kolce. Caggal ɗum, o wi wondude e mooso jalkito. "Eey, Ceerno Sadik Alfa Hima Tafsiiru Mboɗeeri Mbaroodi Daɓɓel Dia. Hoto sukaaɓe ɓe mbaalda leeptude ɓe ngoni?" Ceerno wi, "Min mi waalaani leeptude hay gooto. Mi waalaani leeptude hay cukalel gootel. Min njogiimi ɗo ko almuɓɓe mbiɗa janngina. Ko mi kalfinaaɗo sukaaɓe, mbiɗa holla ɓe laawol Allah e nulaaɗo mum. Min pewjanmi kono ɓe ndaɗirti, pewjanmi kono ndaɗndirmi ɓe e bone aduna e yimɓe mum." E ngaan saanga, debbo gooto mo wonaa mawɗo no feewi ina daridinoo e hoɗdiiɓe arnooɓe ƴeewde ko addi oɗo oto police e galle oɗo ceerno fuɗɗi haalde daande les. O wi, "Mi annduno. So goonga, Ceerno Saare ina waawi leeptude no feewi. Piggal jamma, piggal ñalawma, piggal subaka e kihiiɗe. Foti nde police heƴi heen waay." Gorko gooto mawɗo seeɗa ina wonnoo e sara makko, nani haala ka, wi, "Onon kon naafigeeɓe. So ceerno fiyaani ma almuɓe janngo, onon on ƴeewata ko kaalaton ko." Debbo goɗɗo mawɗo naati e haala ka, wi, "Mate neɗɗo waawaa jannginde taw fiyaani? Wallahi, mbiɗa anndi tan o jibinaani. Sinno aan kam deƴƴu." Gorko goɗɗo taƴi haala debbo, o jokki, "Aan aɗa jeyaa e bonnuɓe almuɓe Ceerno Saada ɓe." Debbo o jaabi wondude e etaade dartanaade hoore mum, "Miin, ko mbaɗmi? Miin de ko mi cakkotooɗo tan. Mbiɗa anndi tan almuɓe ko maayooɓe heege kala ɗo tolni." Debbo oɗo noon wiyetee ko Mayri Cubbu, ko jeeyowo liɗɗi to jeere mawnde. So omo yaha jeere ko almudel Salif walla Sala rondontoo mo njeeygu makko. So omo arta kadi ko noon. Alaa mo foti horsinde almuɓe ɓe. O heewaano dawde so wonaa almudel en ngayna janngude subaka. E oon tuma ɓe njaada e makko, ɓe paya jeere. Heen sahaaji boom, omo miijotonoo yiɗde jumde ceerno to police, kono o hula. O sikkata ko so o waɗii ɗum, o woofat Allah e nulaaɗo mum. E oɗo subaka noon, o dañii sago makko. O anndaa fof kalmisiiɗo ceerno, kono kanko kam, o mettinaani heen no feewi. Ɗum fof e waade noon, omo sunii kadi heen bannge, ngati o anndaa fof to ceerno jogori wattindoyde e caɗeele mum ɗe. Yantude heen mbele mo jogori dañde hono almudel en. Ɗo yahanoo e ɗo artunoo fof, ceerno waawnaama e yaltinde almudel en. Ɓee ɗo njalti wondude e gite ɓuuɗɗe, Allah e bojji e koyɗe toosɗe ngam ummo jooɗo. Sala kañum ronki hay daraade. O woni e ɓaɓde. Ceerno wi ene wulla e dow makko. Alkaati capaato wi mo, "Ɗaccu, aan fii mo haw ɗeɓi maayde, haw ronki daraade, aan wiya o fenat, o ronkaani daraade, ko ngel naafigel kuɗungel Allah, seyɗanel mooƴowel." Alkaati Haalpulaar o naati heen, wi, "Eey, ɗaccu mo tan, o yaara no waawri." E nder ɗum, ceerno ƴeewi Sala. Oɗo ne ƴeewi mo. So ceerno ƴeewino mo, o heewno ko turaade no almuɓɓe heddiiɓe ɓe ni. Kono e oɗo sahaa, Sala futtini ceerno mum gite, jaɓaani ƴuraade. Ceerno ƴeewi heddiiɓe ɓe ne. Ɓee ɗo ndarii, kucciti e makko, alkateeɓe ɓe e teeleende kolce. Ɓe ƴeewi ko juuti teeleende kolce, lewiyooɓe mo a jaaraama, lewiyooɓe sinno wonaano kanko, ɓe ñallanno hannde kadi ko ɗo boni. Alkaati Haalpulaar o ko kañum ardinoo polisaaɓe ɓe, wi daande les, kono koye feloore mawnde. Ceerno, cikkuɗaa noon, ɗum ɗo ko golle peewɗe. Aɗa leepta tan ɓee ɗo sukaaɓe, ɓe mbaɗaani hay ndiga. Aɗa jagga kon ɗo miskinon Allah tan, aɗa leeptiri ɗumen ndaani. So goonga, ceerno fuɗɗiima faayde. Omo anndi tigi rigi wonde leepte makko ɗe pakiti. Kono o haɓɓi ɓernde makko nde haa tiiɗi, ngati o yiɗaa hollude faayre makko nde polisaaɓe ɓe. O wiyi wondude e ɓamtude daande makko nde seesa, "Miin kay, mi haalanii on. Miin, mi lettaani hay gooto. Ɓe mbii ko eɓe ndoga, te ko miin halfinaa ɓe. So ɓe ndogii, kala ko waawi heɓtaade ɓe heen ko miin defi. Ndeen noon, sabu Allah e Nulaaɗo mum, hoto tooñee kam. Nde ɓe ngarata e am nde, on tinaani. So ɓe koota ne, on njogoraani tinde." Eey, ɗum ɗo aan haaloyta ɗum ko police, aan haaldata ɗum ko e commissaire Tall. Rewɗo, alkaati Caɓaato naati heen, yamiri Ceerno. E nder ɗum, Ceerno wiyi ina saloo. Gorko mawɗo kaaldannooɗo naane e mayri cubbo o naati heen. Alaa, Ceerno, yaa tan. Ko wona Allah fof ko meere. Hay gooto waawaa e ma hay huunde. Ko Allah e Nulaaɗo mum ngonduɗaa. Gorko goɗɗo ina wonnoo ɗoon, kañum ne ɓeydi heen e yiɗde deeƴnude ɓernde Ceerno. Ceerno, yaa tan, ma taw toon commissaire Mbaal. So Allah jaɓii, a ñallataa toon saka mbaala. Alkateeɓe ɓe ƴeewondiri moosi, ɓe kaalaani hay batte. Konnguɗi worɓe ɓe ngartiri hakkille Ceerno. O jaɓi yaade. Alkateeɓe ɓe mbii yo almudon kon ndew heen. Caggal ɗum, teeleende kolce ne rewi heen. Kamɓe fof ɓe njoli e oto police o, ɓe payi police. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Ɗo Ceerno Regina ina faarnaa ɗo police ɗo. Noon Allah jaaraama, on njaaraama.